أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم نورا، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله جميعا محمد صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن شيخ الشيوخ قطب المختوم سيدنا وشيخنا وسيرتنا إلى الله أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه وأرضاه. ورضي الله أيضا عن شيخي صديقي حبيبي الحج حمد ربي جاج مدينة جاج رضي الله عنه وأرضاه، اللهم آمين. وعن جميع خلفاء الدين آمين. bandiraɓe caggal usade ha seyɗane woɗɗode taw noon neɗɗo renaka ɗum woni gadorɗen auzu billahi ha seyɗane wawa woɗɗade. deftinɗen hen ko inde Allah tedduntoonde woni basmala, wiide bismillahi rahimi kada fuɗɗoro fof ardoro ɗum. deftin hen ko yettude Allah, ganduɗa ko o woni baɗɗo gandal ko annore defti yurme nde kisal yo wone ɓurɗo teddude tagore Allah nde foof kayre foof woni biyeteɗo Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam, yalwete yurme dow makko hisnamo. mbiɗen weluy Allah yo wone ceerno seeremɓe gardiɗo ardaɓe mawɗo waliyaɓe, ceerno men kohowo men jokkorgal men fewde Allah biyeteɗo Ahmadou bun Mouhammad Tidiane biyeteɗo dar woni Cheikh Ahmad Tidiane, yo welu Allah wone makko. e weluy Allah yo wone ceernam sehilam giɗam e alhaji hamdou rabbi jaaji madina jaaji ɓe weluy Allah yo wone ga makko welema yallah jaabo. weluy Allah mbiɗen yo wone dendagal halifaɓe diine aade ɓe foof, kamɓe fof weluy Allah yo wone mabɓe. e caggal ɗum hande bandiraɓe ko dental pulagu aaten eɗen jiiɗi wadde yewtere men no aada yaano alkamisa foof so oɗo saaha yonti. mbi dental pulagu aaten e on calminama goto fof inde muɗum yettode muɗum. e whatsapp aten alkamisa eɗen gadirno wadde yewtere ko fewte diinul islam e namde, so gasi waɗa namde. e hande noon gadduɗen ko toɓɓere ko wiyete kulol Allah, ko wiyete taqwa. kulol Allah hol nafoore mum e neɗɗo e aduna e laakara. ɗum woni goto mo fof caggal nde salmina inde mo yettode muɗum e ɗowgol mbaadi golle whatsapp o guinol ngol Abou Sambali salminama juurama. e dendingol juɓɓudi golle ɗe Belal Yaya Ba Anna juurama salminama. ɗo e haalirde nde to banggue ceernagal jahɗo almudel moon ɓuurguel loode almuɓe woni Alpha Mamoudou Ali Diallo aten gonɗo ɗo e Paris. e hande noon jiɗɗen haalde ko fewte kulol Allah. kulol Allah noon mbiɗen ko wiyete taqwa ko kulol Allah ko miftahu kulle mutlabin lil abdi. e dendagal ko maccuɗo Allah jiyaɗo Allah darata ko ɗaɓɓata aduna mum e laakara mum foof, diine e gueɗe aada foof, ko feeñi ko suudi foof, ɗum ko dewal Allah rokkat ɗum. gueɗe ɗen fof kaalen e haaju neɗɗo sohli o kaalen to Allah wi ya huul Allah keɓa ɗum. tawa goto hen fof koye nder Qur'ana kalɗen ɗum. tawde mbiɗen gueɗe fof ko neɗɗo ɗaɓɓata aduna mum e laakara mum foof e diine mum e aada mum ko suudi ko feeñi ko foof ena heeɓo e nder kulol Allah. sa huuli Allah heɓat ɗum. joni noon kala hen haaju kala hen mbawa sohla, sen kaali sohla o kaalen to Allah haali aya Qur'ana haw haali toon kulol Allah taw neɗɗo ne wawa hebde haaju o. tawa wona kaalen tan mbaten haalde ala kala hen haaju mo kalden en kaala ɗum to woni nder Qur'ana e to Allah haali ɗum nder Qur'ana haaju o en heɓorto. ɗum jiɗɗen wadde hande so Allah hoddiri. mbiɗen neɗɗo dayman ko adi fof ko yiiɗi ko dañde gandal. e neɗɗo ene yiiɗi dañde gandal, wonno kadi neɗɗo kadi taguira kadi ko yo andu. ɗum woni Allah wi ta'rifuni qabla an ta'buduni. hadisul qudsi o wi gande kam ko adi ndew toon kam, son ganda kam holno ndewir toon kam. ndeke gandal ko ɗum neɗɗo adi foof wiyeede yo wat ko yo andu. neɗɗo kadi añaani andude. joni ɓayde mbiɗen kulol Allah kala kat ɗaɓɓana heeɓo e kulol Allah. so neɗɗo yiiɗi gandal holto Allah haali kulol Allah keɓa gandal. Allah haali e Qur'ana o wi wattaqullaha wa yuallimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alimun. ɗum koye nder suratul Baqara simore wiyetene nagge nde suratul Baqara. Allah wi kule Allah, Allah andina on hoore mum, andina on hunde fof jiɗo andude. wallahu Allah bi kulli shay'in alim, kala hunde Allah ne andi. ndeke ɗo henne banggue gandal sa yiiɗi dañde gandal tan huula Allah. sa huuli Allah heɓat gandal ko Allah haali nder Qur'ana. ɗum woni wattaqullah wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim ko Allah wi nder Qur'ana. ndeke kala jiɗɗo gandal yo huul Allah ma heɓ gandal.
on a yawti ɗon en kaali gandal kulol Allah ne heɓa gandal so gandal ɓenni mbiɗen neɗɗo yiɗi wonde waliyu woni Allah keɗɗo e gueɗe Allah heeda e gueɗe muɗum wiyete wilaya waliyagal ala fof men fof gañƴo wonde waliyu saka waliyu Allah wi ko hulata e aduna e nder aduna Allah wi waliyu hulata hen kadi sunata ko yawmal qiyamati laakara ala men fof noon gañƴo wonde waliyu deke sa yiɗi wonde waliyu hul Allah holto Allah haali ɗum Allah wi e nder Qur'an to surat Yunus o wi ala inna awliya Allahu la khawfun alayhim wa la hum yahzanun o wi ko alladhina amanu wa kanu yattaquna ay tagwaari kulol Allah ali deke sa yiɗi wonde waliyu tan hul Allah sa huli Allah ma won waliyu te Allah wi waliyaɓe muɗum ɓe waliyaɓe Allah ɓe kulata e aduna cunata ko laakara ɗum surat Yunus deke ko waliyagal ko kulol Allah rokkanma ɗum Allah wi ni en ala inna awliya Allahu la khawfun alayhim wala hum yahzanuna ko alladhina amanu wa kanu yattaquna Allah wi ko ni tigi waliyaɓe Allah ɓe ɓen kulata e aduna cunata ko laakara yawmal qiyamati ko alladhina amanu wa kanu yattaquna ɓen de gonɗinɓe mi kuli Allah ɓeɗo woni waliyaɓam min Allah ndeke neɗɗo huuli Allah tan Allah waɗa ɗum waliyagal noon ma en kaali waɗi ko manggal tokosal kono kam kala kulɗo Allah kam dañi waliyagal hen gotal kam e ko haalaɗo e oɗo aya Qur'an ɗum woni l'imam Abu Hanifata o wi iza lam yakun al ulama'u wal amilun awliya Allahi falaysa lillahi min waliyin e Abu Hanifata o wi tawde Allah wi kala kulɗo Allah ko waliyu o wi so tawi anduɓe kadi gollirɓe kadi ko gandi ko anduɓe kadi gollirɓe gandal mumen pocci hen o wi so tawi gona waliyaɓe Allah Allah wadde ala waliyu deke so anduɓe focciɓe gollirɓe gandal men so gona waliyaɓe e Abu Hanifata ko goto e almameɓe andaɓe ɓe goto e Malik en woni ko Malik e Malik e Shafi'i Abu Hanifata e Ahmad ibn Hanbal eɓe laabino kewi kono nayi ɗiɗo kam ɓuuri andude joni noon o Abu Hanifata noon o wi so tawi anduɓe gonani waliyaɓe Allah anduɓe noon gollirɓe gande men o wi taw gonani waliyaɓe Allah ndeke wadde Allah ala waliyu e ko ɓen woni wiyaɓe wa yakun lahum bushra fil hayati dunya ɓe keeɓa weltare aduna gayen ɗum ko wonɓe waliyaɓe Allah ɓe laakara kadi ɓe mbasa kadi wonde suniyeɓe ɗum woni noon ko ɗum woni waliyaɓe Allah ndeke noon sa yiɗi wonde waliyu Allah tan hul Allah ma Allah nannema waliyagal nelaɗo sal mo namdama holɓeɗo ɓe Allah sifi wi kulata e aduna cunata ko laakara nelaɗo namda ɗum joni noon omo jaabo